Bandiraɓe aduna bandiraɓe Afrique holko kewi ko jaam ceerno Oumar Sow jilliɗo e nder jokli Afrique mo ganduɗa so tawi a haali ɗum yimɓe foof no ganda ɗum kay woni inne ande woni ceerno Oumar Sow jaaɗo Côte d'Ivoire yeehi Mali yeehi Burkina kamɓe foof ɓe mbi ɓe jaaɓi on woni ceerno Oumar Sow ko gandal makko e nunɗal makko e kanko jabde so tawi neɗɗo adde makko haaju o safranamo haaju o tawa leelani on kadi yaaha adda goɗɗo hana hannirta ni on woni ceerno Oumar Sow o ari e oɗo saaha e boni ɗo e laamorgo leydi Sénégal jiɗɗo jokkade makko holno waɗata ko 77 693 64 93 on woni ceerno Oumar Sow mo ganduɗa sa jokkodiri e mum kala haaju mo gaddanɗa ɗum embo daro hen hano hannirta ni. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka alhamis hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha oɗo guuro so wawa hollude en caggal no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde baɗum gorko Amadou Moussa an hanki ɗon ko jarnude Moussa Nia almudo Amadou Moussa mo ganduɗa kanko daraninoɗo ceerno makko bisimilla ba ceerno banimba Aissata a salmitama no fewi a ñaganama Allah moƴƴere aɗani Moussa ko neɗɗo moƴƴo tan Moussa ko neɗɗo jankiniɗo machallah ɗum waɗi omo wiya Amadou Moussa an walla Moussa Nia almudo Amadou Moussa ɗum woni ko kisma jalanno hanki wi ɗum tan woni ko welat ɗum e Moussa donc noon en paami ko suka machallah jankiniɗo kadi en tout cas ganduɗo mawɓe muɗum entre guillemets sabu eɗen gandi Moussa ko cukalel tosel wata yi darde nde tan ko cukalel tosel machallah ɗum noon needi makko en plus e mbawka makko e yidde makko e pellital makko eɗen jettama eɗen jarnoma hen no fewi sikki ala ko salmitadema e subaka Allah tedduɗo woni alkamisa ina hawri e 2 lewru octobre hitande ujunnaje 2020 sikki ala ko ɗon ndewten calminen dendagal bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal hono kala subaka so wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude jayandeji leydi Sénégal ne wayno ko fitina mawɗo yiyeno hanki toon to Wokam ko legal tawateɗo e wuuro lamorgo ngo hono Dakar hakkude wonnoɓe koninkoɓe leydi ndi ko noonne kadi e wonɓe koninkoɓe oɗo saaha hande ɗum ɗon noon jayandeji ɗi pini dawi hen kono kadi Aissata caggal jayandeji ɗi ene wayno ma en tigui ngar e toɓɓere watinide koko yewti ko e toon to dowlaji dentuɗi e débat télévisé hakkude Donald Trump e Joe Biden non tigui te waji ɓe noon ine namdo ɗum no fewi vraiment jayde quotidien udditadama ko noon tigui nden ɗon jayde wi ko Wokam hanki opération mo ganduɗa o kay ko egginde ɓe ganduɗa ɓe ko honnoɓe toon ɗum ɗon noon ko opération gulɗo jaw tigui no jayde wiiri toon to terme sud ko noon tigui nokko wiyete ɓe koliti wonde noon ko kono leydi meɗen Sénégal kañum tan fawi toon kuulal muɗum yimɓe jeenayo pawama hen juuɗe gendarmeɓe woni koninkoɓe nayo kañumenne mbarmi hen ko tolni e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo ɓesgu kañumen de o saaha hande hollitama jaltinama galleji mumen mbalata tigui ko e boowal no jayde nde wiiri image uji ɗi Aissata ina kollire nde jayde witede quotidien le quotidien jayde las ko dawri nden ɗon koye ɗin konnguɗi hono dabɓe kiniɗi ari ndi wi tan ko opération mo ganduɗa o kay ko gulɗo jaw wonande ɓe ganduɗa ko wonnoɓe tigui hono koninkoɓe leydi men Sénégal ina koɗi toon to Wokam e nokku biteɗo termo sud ɓe kolliti wonde noon ko armé leydi men Sénégal kañumen o saaha hande mbaɗi tan ha ganduɗa ko woni opération gulɗo jaw fewde ɓen ɗon ɓe ɓesguji munen koɗi e on ɗon nokku non tigui jayde vox populi ko dawri nden ɗon koye ɗin konnguɗi arti nde wi tan ko wonnoɓe ɗo koninkoɓe leydi men Sénégal kañumen de guitta e koɗorɗi munen kono kadi bedda e dow laabi Dakar no jayde wiiri ɓe kollitti wonde noon ina wayno tan de ko fitinaji musɗi kam e bojji hani e ganduɗa ko woni goƴaji woni ko yiya hanki toon to nokku biteɗo termo sud ko toon to Wokam ɓe kollitti wonde noon kamɓe jayde vox populi koye sukaɓe jeetato kañumen pawa juuɗe gendarmeɓe ɗiɗo kañumen mbarmi hen Ousmane Sadio ko goto eɓe ganduɗa ɓe ko gonɗo tigui koninke ɗo e leydi meɗen Sénégal o holliti wonde de e saaha nde o wonno koninke nde o waɗi sacrifié gam leydi Sénégal kono kadi joni ko ɓen ɗon dutti enen mbaɗaɓe e sacrifié kamɓe ɓesgu mabɓe o holliti wiide noon wonde ko faɗano tigui hono oɗo humiliation woni ɗeɗo gacce mawɗe ganduɗa ɗe hanki ɓe keeɓi ɗum toon to koɗorde mabɓe on ɗon nokku biteɗo termo sud goɗɗo cuuɗen konnguɗi ko gardiɗo walla mbiyen colonel Mactar Diop woni directeur de l'information et des relations publiques des armées woni DIRPA kam suuti konngol holliti wonde de hornoydeɓe toon to nokku biteɗo comico ko hunde ganduɗa nde kay ko hunde nde yiri ɗum ko wande fayida no fewi
Jainde an le soleil nden don jaynde wayli kongudi odo subaka hande nde hokki kongol ko Aboubacar Sadikha Bey kam woni directeur général do port autonome de Dakar manam tan port mo ganda kay ko do tigi tawate o holiti wonde de yo yimbe pam kongol woni lawol gadnol ko on don port ina wawa tigi ha joni hebde ci hono sifande mudum tawi ala kay ko ganda ko ina dabboya dum bang goddo so wona do e sous région woni nokko di ganda di ina takki leydi men Sénégal goddum ko arti ko yuti ko e projet mo ganda o ko mango port mo ndayan gono kay mahere do sa holiti wonde de ko dum yande horejo Macky Sall te kadi ko yande mantini no fewi madum je sababu ena wayno maaji leydi meden Sénégal jellito no hanirti ni daña kadi fartangi kono dum ko kadi warti ko yuti ko e gigingol hono dedo pettoji bitede nitrate ammonium mo ganda kay ina wonno do e port nom de Dakar holiti wonde non dum don nawama ton to leydi Mali gila nyande go lewru septembre ko non tigi dum gasi halabi cer e ginede wonno ko sanga waktuji sappo e nayinde pay hoje maaji capande jeyi ko kanko gardido poro woni tigi halde ko ngudi jaaji der page 12 et 13 de jandi witende le soleil jainde l'observateur ko addi jande groupe futur media e subaka hande ari e kelle kewde kontande burde hen maltinadde koko yewti ala hali job isek mo ganda kay odo sa hande tiagal nde o eggina e galle makko ton to Sacré Cœur 3 holita mona de kanko on don kanko job tigi o suuti kongudi kono kadi o wukkiti gongaji makko holiti wonde ko jom suudu makko hono Aissatou Seydi acci tan ko ha joni ko woni e dumbirdo ko on saha non on don ina wayno yidi wasnude mo ha laba cer so en tungnime kongudi makko holiti wonde non on don de waddi malde koybe ganda ko agent ji banque di ganda di liggondiranno manam dokki mo chèque o tiri kalko yuti ko e banque copreje makko din kongudi hande di woni di haali e der pas 7 e de jandi witende l'observateur goddum ko tawete hen ko gonka Air Sénégal ko laana modum diwo keso be ko liti wonde de o sa hande ko hunde ganda de ine uddi hakkillaji wonande on don compagnie aérienne won leydi men Sénégal dum don non be garti hen ko buri yaaji be ko liti wonde de hande o ko pode ndure wonande to bangi nyaawoje lombi hakkunde on don société e pelle godde be ko liti wonde non odo sa hande de no wayno tawi ko sudben ko ngudbe ko wayno o nyaawo bitedo Malik Lamotte kono kadi e bitedo Siré Aliba ko liti wonde de odo sa hande holitam wonde kambe didude tambi ko yuti ko e reftinde lawol on don société to bangi nyaawoje kono kadi Cheikh Diop mbo CNTS FC holiti wonde tan odo sa hande alay sago ina wayno laamu ngu yettita fof e juude mudum sabu gardido on don nokko sa hande ina woni e kayambe ya kontande buri hawde hen kanko gardido gollotobe on don fanno holiti wonde de ko dajjere laamu ngu no fewti dum don ene wawi tigi joni jono bonnandi ko ganda ko woni on don société bitedo SAR jainde libération nden don ari ko e fannu goddo be ngari ko yuti ko no dirte hono scandale au cœur dum non ko projet mo ganda kay ko jagordo tambido gide taaride leydi men Sénégal be ko liti wonde de ko don boros coronavirus ko dum prétexte manam ko ganda hunde ganda tan hande ko wadade don lomtina wirni ko heewi ko ganda ko ina kay wirna tigi to bange gegingol kopreje walla ko ganda ko woni funti mo ganda ina yiya e den gal don jagorgal be ko liti wonde non be garti hol tan odo nokku walla odo galle bitedo ARM odo sa hande ne wayno yiya e nokkuji ganda di ko nokkuji ngam keftugol yoga e jereji tindade e nokkuji kewdi kono kadi be garti e projet kewdi ganda di e ndewani e lawol dum woni ko jande fini dawi e odo subaka hande woni nde jande witende e libération jande stade uddata dama kono tigi nde don jande wi ene wayno tan ko hakkillaji daridi guddudi be ede ngara walla ngarata walla ko bettere walla kay ko sélection mo lawol gadnol yiddi widde ko Aliou Cissé keblino kippu gendiji leydi men Sénégal de gandi ko hande tigi o wadata publier liste makko ngam tindade matcheji cihilagal hakkunde leydi Sénégal e dowla Maroc kono kadi e leydi Mauritanie nyade jeenayi e sappo e tati ndu lewru dari ndu hande be koliti wonde non ko Mendy e Gomis woni garden diddi Alfred Gomis e Edouard Mendy kanyumen kam kanyumen ma keptu tigi hono palasuji munen e on don kippu ngendi leydi Sénégal Kobali e bitedo Binguru be don e wayi tawi gas ene wona surprise ne wayi taw mabbe noddi be mari ko namdal Koulibaly non kanyum kam ene heddi patron tigi e défenseur firti ko garaw dum sikala hen Youssouf Sabali kanyum kadi ma artu dum non kadi sikala hen kono dum ko Idrissa Gana Gueye Krépin Diatta Papa Liou Ndiaye be non kam ko kadi ma ngartu kam ngonata hono cadre de milieu de terrain kono dum ko non be ko litti wonde attaque leydi Sénégal de ine ngoni en forme woni Sadio Mané mo ganda ko bitedo hono Niane be non kala wasa hande ina mbara gede mantinide goddum ko tawete hen be ko litti wonde de ko meilleur joueur hono ton to dunde Europe mo ganda ko Lewandowski Manuel Neuer o sa hande de moni
moni kala ina fodono wonde on ɗon nokku sabu ko hande UEFA ne wayne waɗata ɓe e décerné goto e mabɓe kono ɗum ko ɓe garti tirage au sort Ligue des champions ɗum ɗon ko hande tigui wonata Paris Saint-Germain o sa hande ne wonde kuluhuli mbeɗa jograni fottude FC Barcelone Inter de Milan kam e Borussia Manchun Gladbach ɗum woni ko roɓide ko tonguden Aissata Kelle Gadane e oɗo subaka hande wila ko Borussia Manchun Gladbach bon en tout cas haaloɓe ɗemgal Dutch ɓe ɗemgal Allemagne ngal ɓe jaafo en no fewi aɓe gandi ko wayno Souleymane Jules Sokom aɗen gandi ko toon woni nokkoni wiye mbiɗi ko Berlin woni donc mo wonmi rectifié no fewi en tout cas ko Borussia Manchun Gladbach non tigi ko ɗon min uddirta banggal roɓɓindu jayde le gudditen banggue goɗɗo hande noon kono mbiruɗen ni jeheten ko toon to caggal leydi to addande on kabaruji ganduɗa nan toon ɗum noon jehen toon to diwan mo États-Unis Amadou Moussa sabone anda toon to diwan mo États-Unis aɓena parana ko wayno sungole ɗum ɗon noon kamɓe ina ƴewtida soɓe paya hen candidat ji ɗiɗi ganduɗa poti woni candidat ji fotɓe yaade ɓe walla ɓurɓe mantiniɗe ɓe eɓe kewi wadde ko wiyete débat ɗiɗi haalde programme ko way noon ngal ɗon kuccodiral yewtere faade kala ko ganduɗa woni programme noon o mo ganduɗa woni Joe Biden huccodirino e Donald Trump aɓe jewtittuno walla mbiye yewtere fattedonde moɓɓe nde tawa ko toon saabu ko poɗodire Amadou e tan yennodirde mataw ɓuuri hen hewde tawi anda noon oɗo kam Donald Trump kam toon en tout cas ko forma ko ko noon tigui Aissata andide bandiraɓe tan kala alhamis inchallah ma en gaddu actualité international mbaɗen hen décortiqué no fotiri foof ma hokku en fartangue wawde haalde leyɗele goɗɗe ganduɗa ene cati en ko wayno Guinée Mauritanie Mali ɓe ganduɗa eɗen jogui toon yeeɓiyankoɓe no fewi to banggue roɓido jayndeji donc hande ko dolaji dentuɗi ɗum ɗon kadi ene famni no mbiɗa ni eɗen gandi jamma hiccanki o ɓe mbaɗi débattre pour un débat télévisé hakkude Joe Biden eɓe ganduɗa ko Donald Trump hoore leydi ndi ƴamoɓe lefol lawol ene tati lewru novembre fandarde ko débat gadiɗo noon ene heddi ɗiɗi goɗɗi ko fodde laabi tati ɓe mbaɗata donc débat mo jiiɗen o eɗen bandidiri ɗum débat kawtique par ce que no mbiɗani programme yiyaka hen ala foof programme mo ganduɗa o ko candidat républicain walla démocrate en lelni toon ha kene deeña hakkillaji électeur uji ɗi en tout cas wonno ko mbiyata ko wadde solde compte muɗum e goɗɗon ha tengte Donald Trump caggal calminali eɗen gandi situation coronavirus oblige ɓe dokkodirani juuɗe kono noon ko calminali beddodiri daaɗe kono eɗen gandi automatiquement tawi Donald Trump ƴetti ko andirano ko woni sudde konngudi fewde e omo ganduɗa ko Joe Biden ha tengti e ko yewti e laamu Barack Obama ngu lomti ngu donc noon so tawi en mbaɗi analysé foof holno débat holno jaguirten débat o en tout cas eɗen ganda ko ɓuuri ko million ngaji Amérique naaɓe no jiri débat o ni ene wayno ko débat mo ganduɗa o ene manqui wadde sens e mabɓe saabu programme mo ɓe panno hen o arani hay sinno tawi eɗen mbawi wiide petit avantage manam ko ɗum fartangue seeɗa heeɓi wonande Joe Biden par ce que ko kanko ɓurno dominde to banggue on ɗon fannu saabu hay sa daari journaliste mo ganduɗa ko mbaɗanno dirigé on ɗon fannu kañum e hoore muɗum woni question ngaji kewɗi ɗi poosi omo ganduɗa ko Donald Trump jabata ko directement o wattinto ene wayno ko werlade ɓooɗe walla mbiyen werlade kaaƴe fewde mo ganduɗa ko Joe Biden ha tengti to banggue ko wayno coronavirus ko wayno aussi économie woni faggude leydi ndi ko wayno aussi probléme racial woni caɗele ɓaleɓe jogui toon ɗum noon foof hande ɗin konngudi foof Donald Trump ne wayno jabtaki Amérique naaɓe noɓe jiiɗiri noon nande en tout cas e tugnade e débat gaɗano noon tigui Amadou Moussa wadde o addi ko stratégie hoore makko woni kanko Donald Trump woni so question ari surtout question mo ganduɗa ne wawi wiyede question dañɗo fayida o ruttinta ɗum koye ko ganduɗa woni duko walla o ruttina ɗum ɗo ganduɗa yiyete kanko Joe Biden o wawata addude programme makko kono o wonta koye no jabodirde omo ganduɗa woni Donald Trump woni ko stratégie makko hoore makko haade hokkude Joe Biden ene hollira programme mum ko holɗum kono kadi holko fadi walla holko fadi ɓe ganduɗa woni Amérique naaɓe kono kadi ko Amérique naaɓe patta e makko ko ene wawi wiyede ko o lelni stratégie makko ko yilotono hen ko kam o dañi ɗum saabu Joe Biden heɓani kañum wadde étalé programme heɓani par ce que o wonno foof e plateau en tout cas ko jabtat Donald Trump walla wadde ɗum contredire c'est à dire yeddude ko tuumatamo ko walla ko jopotamo ko saabu Donald Trump wi
ko place mo woni o sinno ko kanko wonno ɗon o watta ko feccere feccitande mum ko haawi aduna o fof ko Donald Trump wiide wonde ko waɗi ko to banggue riposte contre covid 19 ene woni aduna o fof nan darine haala ne wiya wonde o waɗi hen gueɗe mantini te eɗen gandi ɗum ɗon ɗum wodani no fewi ko ɗum ɗon ni rewi ha mo ganduɗa ko Joe Biden wi Donald Trump ne wayni ko kañum woni neɗɗo ɓurɗo wawde fende e nder windere nde en tout cas mboɗo andi kam ma o waɗa rectifié kanko Joe Biden so yiiɗi wadde avancé prochain débat deuxième o alay saago o wasa abbade e stratégie mo ganduɗa ko Donald Trump ene fayi ɗum saabu Donald Trump stratégie muɗum hande ko wadde défendre bila muɗum duuɓineɗi yiide kadi aussi ƴamde hakkillaji Amérique naɓe saabu eɗen gandi hande to banggue sondage hokkima kanko Joe Biden ko 54% e nder temedere kala donc so élection ngaji gotirnoma hono noon kanko Joe Biden ko kanko ara toon to kanko yaha toon to Maison Blanche kono noon kadi attention par ce que à chaque fois yimɓe ne mbiye ko débat télévisé wonko waylata to banggue intention de vote mais to banggue Amérique ɗum ɗon kadi wona noon banggue sondage ne wawi wiyede ko kaari ardi mais ñande jour de vote ha tengde ko noddirte les grands électeurs woni 270 ɗi enen mbawi waylude situation par ce que ɗum o firno o ganduɗa ko Hillary Clinton noon tigui États-Unis yarata saaha foof Amadou Moussa kamɓe ɓe jogui ko stratégie koye mabɓe ɗum wonno komin gaddanoma ne ruɓɓindu jandeli moɗon ko tottude won aadi janggo so Allah jaaɓi bani wonde Baysata Ndiaye wonno woni gorko Amadou Moussa heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Diata ene wonde sara muɗum Amadou Touré maquillage o amin jarna hen no fewi Kumbis Babou